daranide hakkeji neddanke to Kenya o bone wadi sahande gollobe fedde ne gonno e kawrital e jayndi yankobe ngam noddude ngotugol torraji gadetedi e yimbe seppobe e der leydi ndi. Coftal ɓallimin Aissatou Ly heeɗiɓe RFI Fulfulde on calminama on juurama on jaɓɓama e yewtere mon coftal ɓallimen ko adi fofof noon ko duwanade on e harano o yo Allah tawnu en kitali kewɗi jaam kisal cellal alet hande e coftal ɓallimen haalata ko kabaru kawgel manguel adunaru fuko koyngel club aji ɗi diɗɗe pottoje ɗiɗaɓal timmal gandama PSG ma hawru e Real de Madrid Fluminense kañum hawrata ko e Chelsea mamin gar hen joni Al Hilal mo Koulibaly kañum e Dortmund mo Guirassy kañum en kam joɗima e banggue Sénégal mamin kaala e kabaru sippiro jowgol site o yowama duuɓi ɗiɗi holko saabi mamin kumpito ma en kumpito kadi ko fati e subgo hoore waku fedde toppitinde fuko koyngel Sénégal kabaru goɗɗo kadi tedduɓe woni kawgel kan rewɓe fettoɓe ɓal fuɗɗima guila hanki to Maroc e o saaha noon Nigéria ene tinodirde e Tunisie mamin gar hen joni tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo weltanama kanko e Malang Sonko Saliou noon ko janoɗo gurte seeɗa yontere tan juurani min mbima bisimilla ma e yewtere nde walla a jaɓɓama Arouna Deme Dieynaba Sow Yoro Mangara yaadiɓe men e kala e saaha kañumen ne jaɓɓama bisimilla moon Aissatou emin calminma emin calmina kala hettiɓe en Dieynaba Aissatou en calmini hettiɓe kala Yoro ene e ɓoggol ngol Yoro Mangara bisimilla kay on jarama mbeɗa wiya moon juule mo wuuri Yoro haali nellam nga mi haali yettini yo accu ɓinguel amen ngel de aha wala mi caggal yewtere nde mamin gandu ngal delal ko yahata andi tedduɓe ko adi emin gara e kawdire baɗɗe hande e banggue kan rewɓe gadortoɗen ko suno yango e nde yontere fuko koyngel jogo jotta ɓi Portugal pettanoɗo to Liverpool wasi fittan mum e kasara lawol eɗe mbawi wiide accident e jamma alarba wedde alhamisa kanko noon e miñi ko André Silva fof ma yewno accident e banggue Afrique suno wongo yani kadi e fettoɓe ɓe caggal Ousare Peter Rufai denannoɗo dakaji Nigéria kanko ne ruttimo to joomi ko tati ƴaɓɓine nde heɗotoɓe coftal ɓalli men duttiɓe teddugal keɗoɗen ɓe garten eɗen du'ano ɓeɗo yimɓe digo jota waɗi bettere mawde e football fof wallahi ko hunde yurmanide kam jeego jotta ɓe debbo ko yontere yawtunde tan ha pari accident oɗo ko bonde miñum en jii bindol Pepe bindol David De Gea seraji hewɓe jeego jotta Liverpool kay perdi monde sport perdi Portugal perdi soko togos yaare 28 ans c'est accident jirmini ko accident tan oro huɓa kangue e frère mo 48 sélection 14 but bamum suavitar football aduna fof sonima football Angleterre sonima football mondial sonima football Portugal sonima gardien Nigéria o ko gardien guittunoɗo Nigéria nder caɗele mondial Amérique 94 holli ɗon kay vraiment fulle fayida gardien nigérian o mboɗo yaɓannomo no feewi gardien bawɗo 94 mondial kanko wono gardien 98 match Nigéria Bulgarie o waɗi sauvé Nigéria no feewi o jagga bal kay tigui on wawi ɗum kanko woni Olivier Kane en Afrique 94 Argentine Nigéria Maradona ɓe dañi coup franc na sodni ba lestan paasi jogino atamaɓe goto 9 kese nani oɗo match aussi hadi welno contre Italie Nigéria nden so winoma Nigéria en wano ƴettu coupe du monde yeddinaki ko jimol jinganoɓe Liverpool mbaɗani jogo jotta ruttudemo teddugal fettoɓe hewɓe kolli sunare mumen caggal Ousare jogo jotta ko wayno Cristiano Ronaldo hay Mbappé hanki caggal nde loggi e kawdiral mum e Dortmund mbiɗi sikki o rutti pettowo teddugal en jawtat noon en darota ko sabu mbiɗi sikki heeɗiɓe ɓe kaali ko hanno haalede foof hande toɓɓe ɗe ene keewi
en garat hankadi e kabar mo mbinomi nane woni kawgel kan rewɓe fuɗɗima gila hanki aset Dieynaba Sow holko mbawɗa humpitene kawdire ɗe tigi caggal nde ɗum fuɗɗi Maroc mo ganduɗa kañum bismingel ɗon kawgel kanko e Zambie ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi dogi hakkude mabɓe oɗo saha mo gonɗi noon Nigéria nen huccodiri e Tunisie tawni ko Nigéria ardi kañum loggi ɗiɗi e ndiga tawni oɗo saha ɓene hojom capanɗe jeeɗiɗi e tati e leydi Sénégal kañum ni fooli ngal ari BC ko baluji 4 e ndiga tawni kañum ɓe ganduɗa ko woni Mama Diop wondude e Guenar Ndiaye kañum ni loggi ɗin ɗon loggi sanga 19h Algérie ma hucci e Botswana Aissatou a jarama Nigéria kam e Tunisie ene dawal ɗimmal ngal o saha noon ko ɗiɗi e ɓolum ewa Nigéria ene jeeya mbiɗa sikki e favoriji ɗi e DCW 14 goɗɗi e banggue kan rewɓe ɓe keeɓi 11 peto mabɓe o choix o loggi hande ko denteteɗo mbiɗa sikki Sénégal ne kañum ne banggue mum fuɗɗorima e doole mate eɗen mbawi wiide walla eɗen mbawi ɗaminade ɓe jawta nayaɓal timmal mbiɗa sikki e ko ƴaɓɓi ko nayaɓal timmal ɓe kanno eywa yoro ani Arouna konngol arte moɗon allo mi accani koygol ngol mawnam Arouna yo fuɗɗo walla sa yiɗi mi fuɗɗo bon Sénégal ko waɗi ko hande yooɗi déjà mi-temps gadano tan marka hen loga hen 4 ɗum koko mawni ɗum noon hollirta ko ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi aɓen liggo ko waɗi fayida ko faye football rewɓe ɓe Sénégal nen liggo hen sa yeeɓi match kadi guddiɗɗo ɗe fettude woni hakkunde Maroc e Zambie yiyama kamɓe ɗiɗo mum fof loggi goto hollirta ko Maroc oɗon équipe ne tampinimo hitande caggal kamɓe ɗiɗo pottuno e éliminatoire Jeux olympiques Maroc fiimo nder leydi makko o yeehi Maroc o fi Maroc o waɗi ɗum éliminé o loggimo ɗiɗi hollirta hande o Nigéria kañum ɓurno heewde doole ɓaade noon oto jejjete oɗo ɓennuɗo wona kamɓe ƴetti ko Afrique du Sud ƴettuno Afrique du Sud fino Maroc ɗum hollirta hande ko football Afrique hande e ko fayi e rewɓe ɓe ne woodi équipe aji jeegomo 4-5 jeegomo ɗe ngannduɗaa aɓe gollira aɓe golla no feewi e aɓe kullira ko waɗi fayda eyo yaro mi heeɗima mi ñanden yewtere nde mbaɗuɗa e Ani Gasnier wonande diɗɗal zammi ngal wi ngal diɗɗal ne ko dentetegal Arouna eyyi par ce que kamɓe no pettirta ni ay hanki ɓe tampini Maroc no feewi ɓe loggi laabi ɗiɗi kala nde ɓe loggi ala mi kay cikkannomi ni ko Zambie kamɓe mbawi par ce que wiite impact physique o banggue darde nde kamɓe ɓuuri darde Maroc naɓe tampini ɗum noon no feewi kamɓe e Nigéria on banggue kamɓe poti hen e banggue rewɓe sa yi eɓe keewi hawde yimɓe tan on banggue toon ɓe ɓurdi ɓe doole so tawi a ƴetti ha wayno Sénégal walla a ƴetti ha wayno Afrique du Sud ko wiite technique o banggue technique o ɓuuri wawrude Maroc ne ha banggue technique o ɓuuri wawrude so wonti doole tan aɗa yaara doole maɗa haw aɗa popodiri aɗa waɗa foof Nigéria e Zambie toon on banggue kamɓe ɓuuri hen hewde doole no wiiri ni kono noon favoriji tati ɗi ham tatto heedɓe dowɓe ne andira ɓen ɓuuri hen hewde doole hande e pettugol banggue rewɓe Afrique que Afrique du Sud Nigéria e Maroc eyo haali Afrique caggal mabɓe noon no waɗi hawayno sewal ngal ko ƴaɓɓi ko mata hikka ɓe cuwa taw fettude ɓe cuwa kono mata hikka kadi bon mbiɗa sikki tan en mbawa taw wadde analyse ɓaari mbiɗa andi kam Zambie kam ko rentere aɗa andi kamɓe ɓe goni hoye niveau mondial he eɓe jeyani e pour ɓe darade e banggue aduna he foof ɓen noon sa ƴeewi ɓe goni dow seeɗa e banggue pettugol rewɓe ngol kono Zambie Arouna hulɓinide min de Barbara Banda mbiɗa hulima sa ɓeyto Niger mbiya oswal mi kanko so Allah min kam Zambie somi waɗatno nayo Zambie ceernami yeeso mi ɗumde no Sénégal seeɗa so mbeɗa wattema ɓe hakkille groupe mo Sénégal woni ham no mus seeɗa sabu so iwi ɗo e ley koye Zambie o koɓe mbaɗi hande honi udditanɓe lawol aɗa andi joni heddaniɓe tan hoɓe daro hakkunde mabɓe Zambie paaɗo woni ñande alarba paaɗo e ñande nde kawrata e Maroc tataɓoyl ngol ɓe mbasa hawede soɓe darima de en won darde tan e mbawi ɓenni ɗon hankkadi mbawi ɗum en muusi eyo tedduɓe humpidde ha hande e banggue kawdire rewɓe to Europe ne e kawguel Eurofoot rewɓe fuɗɗima nde yontere ko hande noon kawdire ñalade ɗiɗo ɓeɗe nde ni puɗɗi
ko teska woni so tawi ko rewɓe ɓe pettata to Europe ndaroɓe ɓe ene ngara e dinguire ɗe ene ndaara kono hay hande ko jimi ko to Maroc kam dinguire ɗe hay goro alani ndaara football rewɓe o yarani noon fof e leyɗele men de soit tolna toon min joni ne jeeɓanmi nde hay commentaire uji saɗa yeeɓa welta sabu rewɓe ɓe gaddi ɓe jiiɗi wona rewɓe watta kaala rewɓe ɓe gaddi kaala hen ɓe ne mbaɗa commentaire uji ɗi no heddi ha feewi kamɓe koye mabɓe ɓe ganda fettoɓe ɓe ganda ni fettoɓe ko ɗum woni ko ɗum woni haala ka ɗum noon saɗa yeeɓa télé hamaɗa heeɗo commentaire télé walla aɗa heeɗo radio tawa kaalowo haalantuma ho ha anda andanma ha hesdi no andi ha haalto ho ko noon sa yiɓe kaaɗoɓe commentaire kaf jettiri noon waɗi yimɓe mum addi yo mbat commentaire uji e droit télé ji mbatti kono no metti seeɗa ɗum waɗi noon so yimɓe garani e dingiral he a yi tribunal hay goto wala hen wona bettere ewa en garat hankadi e kabaru mondial des clubs kawgel mangel adunaru club aji kawndire nayaɓal timmal mbaɗi PSG ma hawru e Real Madrid kawdiral padangal Chelsea Fluminense Ousseyni Tall hande o ari o bismama e studio haalirde RFI fulfulde o weltanama ewa ɓe jawti ɗiɗaɓal timmal Fluminense Chelsea ko ñande talata waɗata PSG Real de Madrid ma wat alarba arore hade min garde noon e ɗiɗaɓal timmal ngal ko adi en darota taw e kawdire nayeɓal timmal Fluminense hawi Al Hilal mo Kalidou Koulibaly ɗiɗi go Chelsea kañum hawi Palmeiras ɗiɗi go PSG hawi Bayern hanki Real mo Mbappé kañum ne hawi Dortmund mo Guirassy baɗɗo golle pettowo Guinée logguɗo kono haɗani Real ne loggiti mbeɗa sikki de kamɓe ɓe kawi ko tati ɗiɗi ewa kanko Guirassy o waɗi golle mawɗe hikka ngel kawgel ha to championnat ji Europe ewa PSG hawi Bayern kono fettoɓe mum ɗiɗo keɓi carte boɗeje matema weɓanɓe yeeso Real kawdiral manggal ene fada mi haali ɗum yoro PSG woni weɓata yettima Bayern kam jinganta ɓaade non aɗande min mi haalino ɗum e RFI e français Bayern so fotte pari Bayern ko pari wawi ɗum laabi nayyi ɓe keeɓi carte ji ɗiɗi boɗeji kono ɓe pi kaka hakkude maɓɓe e Real ko soomi ɗon koko heewi goo woni président ji ɗiɗi ɗi ɓe beldani ɓeeɗa président Florentino Pérez kañum wino waɗat mondial waɗat ko wiyete ligue fermé président mo Paris Saint-Germain wi ɗum ɗon heɓata Mbappé koko waɗi porté plainte Paris Saint-Germain no ummiri toon welani ɗum ɗon fof sa fawi ɗum e dow tabal ngal hollirta wonata ko weeɓi ɓaday koko soomi hen koko heewi ha gayni noon kamɓe ɗiɗo fof Hussein heeɓi carton rouge woni défenseur hande ɓurɗo forde ɓurɗo hewde doole to Real Madrid Paris Saint-Germain Pacho hanki woni carton makko idanal boɗejal mo heeɓi joni kanko kadi o fettata oɗon demi final défense uji ɗi ko jour ji kesi gonata pari kanko Beraldo wonata toon ɓaade hay Lucas Hernandez heeɓi carton wonata match bebɗo ɓaade ko soomi hen ko caggal mi heewi yo pari rentude sabu hikka kam Real ardi ko ƴettude gaddere cukalel kesel DCL mondial des clubs ɓaadi kamɓe DCL keddiɗe ɗe basa ƴetti to fof ko daɗiɓe kayɓe to kadi PSG ƴetti mataw kam yoɓe goppide oɗo Aruna mi ham weɓantaɓe gongani ma musne feewi kono mboɗo jaggi tan pari jagguiɗo confiance moɓe jogui o min kamɓe tottanmi seeɗa avance so tawi tan won ɓe podnode kamɓe potine doole ɗe poti pari won dadiɓe hen seeɗa ho pari ha gayni no wirete ni pari ho pari ɗum pari tolni hande ɗo ene waɗi fettirta ni kala ma fawana yeeso mo hikka so tawi tan woni niveau mo woni o no wawi hawde ɗum weɓata noon saabu yimɓe fof no gandi Real hay sa wawi ɗum no wawi funtudema ha ƴetta kawgal ngal weɓata no yero wiri ni won goɗɗum ho soomi ene heewi kono ham min mo jaggumi favori o tottumi ɗum ho pari Dieynaba Fluminense e Chelsea Fluminense ɗiɗɗal Brésil kañum waɗi golle payɗinɗe toon ƴetti kawgel maɓɓe toon mate aɗa sikki Chelsea ma artan rewa e Fluminense
sikkani so Chelsea so renaki ni fulna jogo rewde mu sabu inji enen fu en kalindo haala brésilien di hande yi ha tim to ɗiɗaɓal timmode brésilien ari en kete filmnen so en ji darde ndew dari hende Chelsea mi sikkani soma weɓam mo sabu en ji hay e groupe aji brésilien di pinom wadde mi sikkani kam so wona arde tan ɓenna mi sikka kulmini ko hade fiyede kam ɓuuri hulan sabu mbeɗa sikki kam brésilien ɓe rotte mabɓe hakkille no feewi ode an a yi ɗuma no wiyatano final timmode nde wona hakkude Fluminense e Real walla PSG mais ko Chelsea ko ɓeyden hen ko Chelsea wawiri ko heddiɓe aɓen gone wadde ko wiyete recrutement aɓe cooda towɓe hesɓe Joao Pedro en ɓeɗo fof gari ɓeydima e équipe o ɗum noon koko moƴƴi e maɓɓe goɗɗum ɗum noon woni Fluminense holliri duuɓi joni e football hay goto to haal ɗum gol maɓɓe jogui ko duuɓi 44 Thiago Silva capitaine no duuɓi 44 eyo ko expérience ollirat nayeɓe waɓe suwaɓe wallahi kulande kabaru goɗɗo tedduɓe banggue Sénégal woni halfinaɓe soggo hoore wako fedde toppitinde fukko koyngel peññini doggol candidat ɓe yontere yawtude nde noon miɗoɗen ko joƴo kirodirta kono ko ɓe jeeɗiɗo Moustapha Camara Abdoulaye Fall Aliou Goloko Madi Touré Abdou Thierry Camara Oumar Ndiaye e Augustin Senghor mamin ndewino kabaru o e jewte men paade ha hande en jokkat e kabaru Sénégal garati banggue sippiro goomu halfinangu golle dargol sippiroɓe ngam andude so tawi eɓe ɓama moɗe walla mbiyen poɗɗe andini yontere yawtude de site yowama duuɓi ɗiɗi saabi mum noon ko écurie cippiro écurie Lansar o jaɓano dartede ɗum noon waɗi ko e saaha mo ganduɗa kanko site o mo hanno sippirede e Balla Gaye 2 ñande nogas lewru ndu gonɗen ngo sippiro ɗaminaka waɗa holno yiɗɓe daroɓe sippiro jiirigal pellital keɗoɗen Fadima Sy ɓamani en kongi yoga e mabɓe ki sitte hande soɓe joyi ɗum koko lamba ɓe mbari sitte ko addata e lamba ko no saɗi hande mboɗo mbaɗo ɗum e lamba he ko sitte nanata ko supporter uji ko waɗata ko dal e haalullaji ɗi o haala e nder TikTok o ene wayjiri mbaɗirtama challenge ni no famde hande mbiru mbaɗo ɗum e lamba he quoi hay soɓe jowannombo an mbawno ɗum haalde gila law sito ko noddaɗo yo ar o waɗe testé o jaɓani o yahani ɗon o fotani ƴettude contrat goɗɗo taw o mbaɗani mo contrôlé taw ɓeyene kamɓene foti mabɓe ko ɓe poɗɗo wiide CNG sitto ko mbaɗaɗo soupçonné dopage ɓe mbimo yo ar o waɗa contrôle o jaɓani yaade joni ɓen jaltinani communiqué mabɓe o mbi sitte ko jowaɗo walla o yowaka suspension forano wonde guila joni fotno waɗede suspension guila ko ɓooyi guila no combat kanko e Modou Lo gasi soɓe goppi ha joni ɓe jaltini communiqué taw sitte dañi contrat goɗɗo ɗum c'est autre chose ɓe mbaɗani réunir toutes les preuves mbawɗo de servir ken waɗa reporté combat o so tawi bon a waɗi joomum soupçonné dopage il faut ko waɗe test ha par so tawi o waɗama testé positif on applique la règle so tawi waɗaka testé positif tamit on laisse passer mais comme ni rek ɓe mbaɗi suspendre bon peut être ko y a d'autres preuves gondi nder ko yaltina yo ɗum woni yiyande wiyete haalde wiyete haalde tawa famani kanko wima waɗi testé waɗe jaɓani testede kay sa wimi waɗana a wiyama ar jeeɗa mi ƴeewa kay ala tan kadi eyi wadde gollorde nde ene jogui ɓe AIP en haala ka heewi kono liggey maɓe ɓe mbaɗi no foti waɗirede ni sitte kala heeɓi ɗum kañum fayi hoore mum kañum ɓe wondi ɓe aɗa andi mbir lambaji men di ɓe gone lamba he ɓe gondi ɓe ne ñaama kalis maɓɓe ɓe ñamde men kalis ɓe ganda haydara wone lamba sa nani manager makko no wiya wonde contrôle antidopage signina he contrat sa soodi licence CNG tan a woni e dow règlement antidopage kanko humpitoji ɗi jiimi omo jogino lebbi ɗiɗi gam rokkama so sanno nde o wiya winda wiya wonde an a salima arde ha batteɗo suspend duuɓi ɗiɗi à partir de 24 novembre 2024 so nden o arino waɗi appel recours so waɗi recours o hade recours o yaltude tawto kommama koye ballagal o yawti kono noon kanko o wiyama aɗa jogui wiide ɗo hande mi jaɓani mi yeddi han mbiɗon pawdon em ho an aɗa jogui balɗe 15 pour windude mbiya mi jaɓani o jooɗi wodeji woppi ɓe paadi ha woni lewru ɓe mbimo hankadi wonti décision définitive yoro mate felore kadi fawetake dow goomu no ganduɗa kañum toppiti golle darde sippiroɓe ɓe e banggue ɓamgol mumen moɗe poɗɗe ko nandi hen saabu soɓe paadi ha joni sippiro ngo fanima hakkude makko kamɓe guilanoma kamɓe ngala haaju maɓɓe ay Diawo Baldé Keita koko tardi contrôle antidopage salahi wadde wiya ha takkusane tawe toon
ben ngari jodi padi mo ma on waxtu hade makko yetta nde o yettinobe mbimo a tardi bo wada suspendre presque lebbi jeegom e ho tardu o wada lebbi jeegom te be mbiyani mo wonde andano kambe haajuma be ala jogi contrat Pogba ne wara suspendre Juve duubi dine de Pogba no jogi no contrat kono duubi nay jetti Aruna yero won ko yidi haalde joggo mbimi aɗa ɗum ɗon koko heewi e sport de combat yiyama ɗo boxe Anthony Joshua en a wiyete hannde aɗa jogii contrôle antidopage mbiya yahata par ce que ne woodi produit ji ɗi ɓe ƴettata pour ɓeydude poids maɓɓe ɓe mbarta yaade ɓe jaɓa ni ɓe jowe lebbi jeegom lebbi jeetati pour combat garowo o ɓe taw ɓe pari so yi sitta an neɗɗo mo ngannduɗaa armi ndaara ko woni e jiifa ma a wujjani ya ɓe ndaara so tawi kay so noon ma kawranoɗa kañum ndaarama e jamma hen kañum da mais so tawi a jaɓani yaade ne woodi ko ɓawli hen ko woni ko kamɓe règlement tan ɓe mbaɗi jeeno fedde CNG andini kañum ƴetti ma ƴettu walla ƴetti avocat ɓe ɗiɗo ngam sippiro ngo wawa wadde ñande nogas ne ɓate aɗa sikki ɗum ma tabit min de mi sikkani gawɗo sippir suma wawa wadde saabu kamɓe min jaggum fof ko sitta e ɓe wondi ɓe goni caɗele ɗe CNG mbeɗa wi ɓooyi muñande ɓe jooɗi ha délai o gasi ha fof gasi a ponno waddere kulɓe jooɗo ha joni ɓe kaali ay hande CNG no darorini holliri wonde kañum dara habde ye yimɓe e ƴettu poɗɗe ɗumaje lamba yimɓe fof no gandi waroɓe nder lamba hewɓe hen waɗɓe dopage kono noon CNG no darorini hande fonno wallude contrôle antidopage o no walla waroɓe wiyaɓe waɗɓe dopage ɓe wonde foti jewtede dardal kamɓe poti andude kamɓe koɓe athlète uji ɓe tedduɓe ɓe gaddi jiyande mumen e toɓɓere nde keɗoɗen ɓe garten sitto mo gandanɗa o jaɓani ɓandum ƴeewe ko hunde hawnide promoteur o keflunoɗo combat hakkude mo Balla Gaye on ka wino hunde ko foti acce continue par ce que combat o famadiranoma tawi ɗum ɗo siwa andede hen ko selli ko tan affaire lambu Sénégal ko hunde fof nde ƴewtine par ce que ala professionnalisme hay batte woni toon tan ko doole jomum ƴettat jamɗa heewa doole al daro on noon wawa won professionnel tawi ko gonga ko waɗate ko banggue lambuje gueɗe kewɗe ko poɗɗe waklit hay si woni noon ko fina tawa kono ko poɗɓe heplogo gandanɗa hoorema ɓe ganda ko hoɗum woni wadde respecté loi lambo o wawa yahru yeeso kono si wonti jomum en kamen ɓe keedata dow loi kala noɓe jiiɗi ɓe mbaɗa ɗum wona ɓamtare fande coftal ɓalli e ko faye site mi de yiyandam komo jaɓano ɓandu ƴeewe ɗum namdal nani nder en beele haɗimo jabde o ɓanduma ko ndaare beele so tawi on ɓandu daarama tawama komo ƴetti dorogaji ɗi est ce que wona nden sanction ɓurata teddude beele wona ɗum hulɓinimo tagui o ɓanduma ko hasi daarede banggue goɗɗo o kam lamba Sénégal ene moƴƴi ɓe ƴeewa ɓalli mabɓe sibu ɗum ko million ngaji ɓe kokkere eyyi neɗɗo no hokkere e million ngaji ene gollire nder tricherie sa filligui aɗa ƴetta million ngaji woni dow gonga par ce que promoteur uji ɗi kamɓene ko kalis ɓe mbaɗata hen so wonti cippiro watti arde kadi ene ƴetta ko ala e doole muɗum il faut yurnite il faut yurnite kanko addi namdal mare wona o wonko haali mi yejjirini wonko haali ɓoccitima kam waktu o nana yaha tedduɓe wimi sali ɗum fof ko art waɗano seete lacciri ndi ko ɗum ɓe haalide kamɓe liiduɓe tan yoro horo wallisto soɓeɓe eyo hade min uddude taw wadde jawten tan timminiren kabaru Tour de France adodiral puccel jamdi to France fuɗɗima hankingol woni noon lappol temederewol e 12 juɓɓintegol fodde temedere e capanɗe jeetato e nayo adodiroɓe ene tawa hen ko dawe nogasi goo mbaɗata jofata ko ñande nogasi jeeɗiɗi e lewru ndu gonɗen Tadej Pogacar eɗen kalanno haala makko ene tawa e ɓen yirodiroɓe kañum e Biñane Germain ɓi Érythrée ewa kono hande ham hawiɓe Evenepoel hakkunde maɓe kambidiɗo mawul no feewi kanko e Pogacar mawul no feewi hikka moom course belɗo ma hakkunde maɓe hare mawde ɗan nden hare mawde ewa ene wayno en jettima e Nigéria ne dañi tatel de tati nana yara tati ala heddi hen minute min hojom goto heddi hen ɗum kay wadde gasi haala mbinoɗa ko sa rentaki ɓe mbaɗano Sénégal waɗi Tunisie kamɓe potino dañde ɗum gila ko ɓoyi potino ɓurde toon ni ewa holko woni konngol mon cakkitingol holko ɓuuri on teskade e banggue coftal ɓalle e nde yontere ko ganduɗa ene heddi hakkille min ko pari fi ko Bayern aɗa aminanoki walla ko weltare wonama non ko weltare min fi almaji ɗi tan weltata ɗamanino ande Arouna weltaki kono min mi weltima kono sa hawre bawromo so fiima a jaɓatal e jawrat Allah tan min jaggumi musiala na gañori ni
no muusi seeɗa e cuhol tohosel koyngal ma helino debbi 5 ha 6 dow talanji baadi ni yimɓe jiiɗa talan jour uji talanji nan ne wooti Dieynaba an Barça mbeɗa andi kay ko ɗum kalta Nico Williams yani Barça ala min ala min ɗum musande duuɓi sappo ɗo signi musi wala ambition yo ala ambition wala duuɓi sappo ɗo équipe hay Ligue des Champions yahata yiyama yimɓe mbaɗi carrière no Neymar no fije par exemple équipe mo ganduɗa ko joueur Ligue des Champions compétition ji mawɗi yo joɓe on jarama wala ambition on jarama heɗugol mo lobbol